fender ñamunar galle cierno mamare wala mbiya galle o jodane do e der leydi espagne ton to wiete o jodane ton der leydi espagne kombo on tan ko mamadou pati sousogo biddo modum woni ko addan no do debbo han eden do e der ñamunar e mbada do golle jodde jontade di woni patu o ko woni ko jaatin do nini be kalduno do mi anda wiete fadi seydi en gilander soria dum ko e der leydi espagne woni gilander soria be kalno be be pibondiri aadi be pirtani aadi be mbawi arbo e der ñamunar kollirde aadi mabbe di be kalno gilander soria woni ko be ngari timmide be kolliri do golle jodde jonta do e der ngudo kafo be kawrindini yimbe fo e mbadi fo ko hunde otere parce que wi mamadou pati ko kawmudum o nangi mamadou pati kawmudum redu ay be dum saki be mbadi do golle jodde jontade golle de melimi yimbe fof yimbe fof mertima e der ngudo kafo kadi de ngani tan benno sukabe woni ko ondesbe do no ko cerno wite kono non ko woni e der groupe bobo labado ben ko andabe do e der ñamanar groupe bobo labado gila ko be suka be ganda haado e mawdo e firtim be ganda mo hebani arde fo yaato YouTube wonbe cag jodani men cagal leedi pade men to YouTube ma on dar programme gila do fuddore haado haade hay hunde mankata yo do programme I'm gonna make you mine.
Lababe mo gandiranta kala jido di fala hakella ngari mabbe ki masallah mbawalamda dum inde mum e yottode mum
salam alaikum ko min rubi woné halde ro rubi su soho damba sana meden welti hande ko yange minirado ambo tumani su soho damba I ko yange tumani su soho damba e ya musi sana weltare ko hado meden welti meden nyaagi duaw yo fo yaltane fewiri fudori ken fewiri yaltane fewiri un tamme wayide yo ko non tigi ko do wawda wajade be kambe don dido yama damba on tumsi non jade e ko wawum be yide sana be nangondira be famondira dewal e wela o sa hande ne way welde jango wawa welde asike yo be nangondira ha fewa be munya sa un tan wawum be yide I de yeso ke de wal na na wutte watto da hande borta jango tan asike yo be famondir be muñondira I gasi dun kay sobe wakili ke dun don be yara yeso ke ko artangal lo dewgal ko to immida ardangal lo dewgal e menen ko gila espain men yuri men tawe ngal do dewgal ko ardangal lo dewgal ko dum hodum yida dewgal sana weli men nyami ha men hari men ami men divi men tirpitike asike do kay mashallah joni kondo wawla kom lay salminde hen babira ma wonbe to e sehila mada sana postaw mi salmina baban mamudu patu susoho e yimbe am wonbe tombe seyrabe am be seyrabe ternobe be wawan ardebe be fomme de salmina be babira be am wonbe tombe kayrabe am be fomme de salmina be mede lando jam mabbe parce que bembe nana pular no kambe fo eh ibe nana pular kam way be salminde espagne eh mere way be salminde espagne awa be salminde espagne be wawa fam awa bueno buenas tardes estamos en la boda de mi hermano Tumani y bueno estamos muy contentos super super mega contentos porque hoy es un día muy importante para mi hermano y estamos aquí toda la familia hemos venido a pasarlo bien a estar super felices a su lado y nada yo solo puedo decir que mashallah muchísimas gracias a todos, a Niaman Artibi, a la gente que ha venido, a mi madre, a mi tía Fatu, porque se han espabilado, y sobre todo a Mamudu Patu Susoho Damba, que si no fuese por él, todo esto no estaría pasando. Y también quiero saludar a mi marido, Alaji Susoho Damba, porque si no, vamos, tampoco estaría aquí. Así que solo puedo decir eso, muchísimas gracias a todo el mundo. A todo el mundo, a los que han venido, a los que no han venido, a los que han subido fotos, a los que no han subido fotos, muchas gracias a todos. Ya está. Ya con el tigre rubi damba, va aquí limano bete, ¿eh? A holly rivel tarema, a deugal minira amada, a wadi trail, a va aquí limano bete. Guava lambda de ma, indema, a yeto de ma. Guava sisoga. A sisoga, ¿dum jida e odo ngalo deugal? Ya, programo kai, mashallah, ala foco manki, ya mama harama beltam. Anko a dendira wala ka nenira wala ka yayira min gom petira makko gilara dewgal hodum hodum yida magga programme o kay hunda la ko manke programme o kay ko mashallah nyama mahara ma yaram hono wawda comme lag hono mamoudou patin jodane ben do en relé espagne ko do wawda be comme salminde dal kay salam salmini mamoudou patin salmini yimbe makko be fo dalando jam mabbe do kay dewgal gal yalla wadi jide jawdi wada kawral acci dambo jom galle makka boya juta ya maka programme ala ko manke salmini wombe tombe fof ya kon non tigi wa wakilima weli beltini koyngel aybe kala haajo e batti joni fujaare ko weltare nde wadi dum gi musibe am yebi an ko be nyamanar tv eden dardi en odo marodi mawni ni ganyata ko kontite ne der barode e mbaa dum lamnaade inde mum e yettode mum Jangan badam bayi tim. Kau hoto tahu itu dah doan. Mere tahu ada program cerita susu ko, galam am dupati. On cerita susu ko do ko bidam am dupati. Kau hoto imi mu ariwad de odo kafu do. Spanyol imi. Spanyol imi. Kau hoto wani hand odo tahu te hande hande. Kau tahu itu ko galam bama ko do tahu itu do hande. Kau hoto er galam bama ko wani ko do eh hande sare. Dengan mana hari kumba. Angka nenira wala kau. Kau mina nenira do. Anka nene raw ko dum jiida kafu biddo madam gilangu fuddi sana kafu o teddi weli yodi ne wonirni kadi hani yodi ana nene makko dum iwdudo ana nene makko hodum iwdudo makko menone de goto baba goto
gilangarda kafungu acca jungo ma yarano hanirini yarano welirtani ko dum bawda wasiyade kadi be hebani arde be be hebani arde be nene yidi arde ko hebar fere ne arde o kay arbe be kadi be jarama be tinnike be wakkilike eh mene salmini mamdu pati mene landombo kanko e sukay makko so be selli sayo program waddo mene yetti alla mene yetti mamdu pati kanko e bengu makko be tinnike be jarama be wakkilike alla okku be baraji mudum eh ya ko non a jarama a weltanama ok assalamu alaikum musibe teddube ndarobe nyamanar tv e ha johere nando e nyamanar galle cenotumani e ko woni sababu adduden do ko kanko Mr. Sousoko e Mrs. Sousoko wala wiyen cerno Amiel Sousoko kanko watta do marriage ceremony e madame mako ne ye Mariam Sy e dun no heden dardi do e be do e jinnab mako yontabe lababe e odo woni nene mako odo woni yaye mako non mokay be kambe nene gorfo hala inde mum e hala affaire hajo hono yirihi non to yayirawo lando tombo inde mako e yettode mako bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh no nyamana tv samina fukal daro nyamana tv nabe mina itta mona kala inde mu e turi mudu e min fatu jane do nyalande hande me woni programme cerno sisoko e cerno sisoko on programme won gentleman sisoko madam mako ne yam si on programme me woni amane programme kay masallah ila fudda kay alhamdulillah rabbil alamin yettu wala nalla men sami anon gado ha espagne don bam mako ne mamoudou sisoko sami nama ne fewi familon fo fo sami nama inde mu yettu de mudu mona kala e kal daro fo sami nama ala kan jurta ala welande assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh okay nani do hali inde mako ha yettode mako e affaire programme joni kadi honnu yeten o wasito kanko suka gorko e suka debbo affaire dewgal non kadi ko gonga de dewgal kay munyagol ni dewgal wela ma munyondira ye ko weli a ye ko metti e do ko weli ko metti do munyotoda eh si metti ari seeda yawta ko weli kadi ara don ko men nyaagi be tam munyal nangondirgol hatida gorko anda kanyun sa yaddi debbo kamburdu saburandu aytaade galle bam muadda e do ko burdaado addudaado ala way munyane dum kadi gade hewde o kondaado e hakkilaji mudum debbo men on roobe kon roobe dal ko mo worbe wata men marde no moyiri ko kay hakkile kadi no moyiri hakkile debbo kay sa ndar dum tan o ha wondure mudum men roobe kadi men nyaaga munyal gorko ma sa yittaama e galle bam maari o dewgal sama kala lay dewgal de o munyal kala non ko yida hen kadi da way munyude hen o kon ron hakkile mona kala mo foko sukabe gorko ko sukale debbo ko sukale mona kala marre ko do e hakkile mudu e wassalam okay nani hala mako yodi fewi kanko ne tawa e neni rabbe woni Fatou Diané hala ma fe moji dun non kanko suka gorko ndaro e debbo e on nani jinnar mon ko haliko e non watto hin hakkile fewi e onen ndaro be nyamanar tv fo gor fo wawa hutorade kongongol non jarama ne fewi hala ma moji fewi jone halde kadi nenirawo goto kanko nene o ara o haalna inde makko e yettode makko e yo landike ma inde ma yetto assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh ko min Amiel Kadiatou mi yetti Allah mi jari hono nyamanar tv bila programme bo fuddi o fuddi ke bismillah alhamdulillah o gantige aramal mi de salmina on le fewi mede lando jammo mene kay ko jam tamme won e neddo yetti Allah jari jomirado jom bawdi e ko dum don nyaagoto no Allah e nela dolla ha dum hewti to hewti hande do min kay ala ko waawmi yide sana taga do kay e ko Allah ta woni hunde fo kala ko adi ko Allah ko sakkiti ko Allah unne mi jari jomirado mi yetti kadi jom galle ambo dum woni Mamadou Sousoko mbo nani leydi Spain sai hande dum do dadi mbo ko yidda wadde hunde fo so Allah hoddira wata wonde kono sala dum kam de yidanno mene fo men ara men jabbo bela ame ko dum do men nyaagino Allah e nelal Allah kono ko Allah hoddirani ko
oui d'avoir des faux wawa wolde mi salmini galle o fo gila e cukalel ha yotti arbe be gila e iube koyna ha e wombe nyamanaare alambo woni mi salminan fo mi salmini dum juuri kedo mi landike jammo e wassalam do ha dum taw e ko non e nani hal makuka kanko nemirawo kambe fo ko be leydi espagne tombe woni be ari tawtorede e odo programme woni yange biddo mabbe o e Allah wali kanko nene wari tawtorede no haare ban arde mona espagne himo dara videoji di ne yarata ni fo e kambe fo e yettimbo e hunde fo ko kanko wadi dum do kanko saabi dum do fo sayi dum do fo hande ari haato hewti do ko kanko non kanko nene ya Allah accu mbo sera men ha bo e juuta e onon jinnabe kadi ya Allah accu on sera men ha bo e juuta e do ne kanko suka on e cerno e yamu on nani jinna mombe ko haliko e ko munyondiral rek e wakilare e dewgal ko dum don e joni ha jon men lando kadi ara joyi sehilabe ombe espagne heban tawede programme o joni hon wawata salminirde be so be nana hala ma pular wala so ko espagnol yida haldude mabbe o hay salminde be kambe nene assalamu alaikum ha jon ko mi arti e halaka mede salmina on ne febil on espagne to mede lando jammo e mi fuddoro taw to galle am mede salmina mamudu mede salmina fisen fatu mede salmina jiba fatu mede salmina oya honnete kadi e hammaji mede salmina musa mede salmina jula damba mede salmina mede febi mede lando jamma e so dun do yawti e mede salmina sajo adama mede salmina mo ne febi programme o wadi jambe cellal min gayniri jambe cellal mede salmina worki ya sumare mede salmina kumba kante mede salmina be fo mede salmina hay goto mi accar kala mbo yejjutumi indem anda ko kanyum adorin pour que hala hine satti mi salmini francina be nene mi salmini jari jaw mi salmini bo mi juri kembo mi salmini tulla sira e mede lando jamma e mi salmini mayrama e mayrama sira e wala fo mede lando jammo ene ko jam tamme won kala ko nan don don non ko welano mede nyaagi on yafu e mi arta to nyamanar do salami de welti mede nyaagi Allah ene laado Allah goddigal amen ga minge fatu jale mede nyaagi Allah ene laado Allah ya Allah kontinu pour que hande hande say dum do fo heji ko kawra mede nyaagi kala debbo to wayi wonirde e sengoji di ton ko naaji di nay fo yo Allah wadu kawral min ko dum do mi nyaagi so kawral wadi fo hejay so kawral wadani hejata sa yimbe wondi anga munyay on da kadi munyay tagangel timman o timmi tan ko Allah ene laado Allah ton se mede nyaagi Allah haajol tanko faatu menen ko yahara o kanko wondi do suka debbo mede nyaagori mbo Allah ene laado Allah kalifu Allah kalifu makko sago Allah sago makko no nangiri biddo makko mbo jitte reedu makko jibilen ni mi riide o nangana ka suka debbo haatiila pour que hande cerno tuman ko suka alako andi yamu nen ari tawi do on do nene ko suka alako andi joni ko ko aynete ha jomu heba ne wowire ha heba andude honnu ne nyibiri mana honne koyde on o wattu do ko ko funtondirte ne wayne cukalel ni do yata do suka suka su hurti ke ne wayne bal ni ka do waytan elta do ha wowa ton se sago Allah sago makko mede nyaagi mede salmina sirel fatu mede salmina kadi bintel takko mede salmina hawa fune be fo be wakilike jebu asata e ha e jebu kulari fo mi salmine dum mede nyaago dum duwa mede ruttana dum duwa mede salmina jenabel adama mede salmina neno goto ambo dum woni jenaba kajjatu yiube basse be kadi be fo mede salmina be mede lando jamma be e kala yiube sare alfa mede salmina be mede lando jamma mede salmina kajjatu kulubali ngonani saragosa mede lando jamma ko mi yejjitata ma seydi kulubali a wakilike golle ma yodi feewi do kay Allah accu den ha bo ya juuta kala ko nan don don ko welano andon ko min woni timmani o timmi ko ko Allah ne laado Allah mede nyaagi ono fo yafuye e mi arta do ha do wassalam wala jarama damba hala ma feewi moji non musibe teddube e kala humpalo dal mo yeta do wondi do makko do ni faatu jane ko on dari do e o manti hakkune mabbe e ko golle makko wadi dum do fo e ɓeɗo arti tawi ga fo hene regiri kala ko dogete fo ko kanko regiri ha feewi
way dun non way jitan bo mo nyaaji Allah kadi kawral mabbe ngal yaara yeso e dun non kadi faatu kanko nene kay himo nando honno waata fawtude e dow odo ko haali ko way ande de ne do hunde foko yida wadi daga ala ko way wadde ko hunde fawtu Allah yiri e kala yiri Allah non daga do waata do yitude kawral ko Allah yirata onay tagado daga timma ko Allah tan waata timminde hunde fo waata moyinde amane de nyaagi Allah enenaade men Muhammad nalla wada timmine fuurni hakkune meede kala isra aro yaamu fuddi kankon bismillah ko damgal do kankon tekkerande kala ko arta faawo hen kadi Allah moƴƴene en fof be tawir men ni meden nyaagi isra aro fo buran non kadi moƴƴude menen en men weldirni ko dum men tori Allah enenaade mum hunde fo ko wayida wadi kadi non men yetti Allah men yetti jongal Allah men kadi sani roobe dido hawri gorko kadi jabi so jabaane wawata hawrde satte seeda e alhamdulillah no Allah wadi gorko amen jabani men men Allah wadi fewni men men mi wata nan gondirde men nyaagi Allah kala neddo fo neddo Allah wada dum kawral to woni Allah wonne en kisare bura okay en cellale balde jutude balde battane moje Allah wonne en sutura sabna ko yida wadi fo ko cellal e balde bur satude ke taw sa hebi dum no kala ko ala lawol hino ara mi yetti tan wonde gala men gaso kala kanko on europe de min ko afrique do jodi kon alhamdulillah rabbil alamin mi sunaki ko ko jodi mi afrique do ko woni europe do ko ko hebi ko anya nani kam minen sani mi dido wondi ko monakala hettani goddo place ko monangi place ma ko motidi ndo minen to jodi mi do mi nangi place so do woni hakune mi wondi beta o to danko Allah walla no yarto yeso inna amande wassalamu ne nyaagi Allah israo wonga ko watte jungal e jungal minen jotti Allah jogi dongal Allah wata timmiande dongal Allah wallire dongal ngal waam jettude de dongal ngal no waawta Allah dande hesondirde men e ko ene nabe ha kanko wondi da wondo okki kan dongal ngal e nyaagal dande ngacci hakkunde jame e gil aduna do hala ka men rendi aduna Allah rendi mi arjana ti firras kadi men fo bi de juldo modde malalo e assalam wala musibe teddube nani dum do yodi ne do yewtore yewtornde e sagoma idata gasa kono ko non tan hala way non en haaday do ede ya dewgal ngal ya Allah wadu barke e ya Allah rendin en do ta kadi ko sifani e ya Allah wadu jam kambe arbe be be hota e jam be haabe jodo be ndara video ji di do artride hakkilaji mabbe ko be wadde afrika do no onon fo on salminama ndaro be nyamunar tv o yama jokke golle yo hanto youtube amé wadon subscribe kala fala be sifadi do programme ji kadi yo wadu men contact tibe teddube kala fala be sifadi do programme ji yo wadu men contact nyamunar tv ndara mi wadon non yodi tani on jara e musibe teddube ndaro be nyamunar tv o salminama kalton director men fo jagal salam ha jo hede tawedo e programme mari ceremony mon kanko Mr Sisogo e Mrs Damba wala wi en Cherno Sisogo e madame Makure Mariam Si no en darde makko do kanko ngari mawndi kanko brom programme wara halne inde makko yettode makko e ko hunno yi e programme assalamu alaikum rahmatullahi taala wabarakatuh e no woni rinornak e neddo fuddori kay inde Allah yetta Allah no fewiri e yetta jinnabe so programme wadi e jam kadi do yango gasde dele woniri yawti kadi e jam e medi jarni Allah ne fewiri e jarni jinnabe kadi min indam ko Cherno Toumane Sissoko. Okay, en nani o halni inde makko no yetti jinnam makko caggal yettude Allah e dun non ha jon kadi e yambo honno o yeta kanko jinnabe makko be wonde wondo kanko jinnan makko goto hina nan leydi Espagne tete Soria jinnal makko goto debbo ko kambe ardi e taydo ka jinnal makko goddo yaayira makko do woni Fatou Diane no honno wawata yide e jinnal makko be e musidangal foko are yangenge e ko non tigi alhamdulillah rabbil alamin e do kay wetore ala ne fewri so fos mi salmina baban e ndira do mamudu mamdu pati salmina mo ne fewri e mi salmina nenam Amiel Damba salmina Fatou Diane on yayam e salmina mi de fevri e yago be duwa mi do rutobe duwa gadi. Ok ko non e nani kadi salmini jinna be fo e dun non ha jon kadi jinna be haldina mabbe wasi kembo affaire dewgal e wona hunde welde e annanta ko yajingol bernde saka woni gorko e il faut yajina bernde dun non jinnaɓe maɓe wasike ɗum yajin ɓernde wawa muñande debbo on bos mariage kañum ko non e ɗon so yewti e programme he mi yii guiiraɓe maɓe ha e sehelaɓe ma arɓe ɓen ɗon kadi hon wawata yideɓe
Ay, kunon rek c'est là bien gila faida comme misuka parce que même ma unidi Allah wadi kadi me haurindi re do Allah rendini men un donnom de don nyago Allah yo Allah watanin sa jolan men hen be tinike ne feyude badi dari be dari ke daran tid e a fait programme et un donnom me yetti Allah ne feyir mi le jarna be kadi kambe groupe bobo la baba. Ok, Johnny, ha Johnny, qu'a fait programme, j'ai eu la mabe, on va espagne, mais il y a un programme, Johnny, on va faire des choses, on va faire des choses, on va faire des choses, on va faire des espagnols pour nous, on va faire des programmes, ok. Pues eso, muchas gracias a todos por los mensajes recibidos y tal, a la gente que ha estado cerca. Que les gustaría estar y que por mí ya lo han sabido que estabais invitados y tal. Y es una ocasión para mí, como lo he dicho al principio, a tomar responsabilidades y eso. Y muy agradecido con todos, principalmente con mi familia, con mis hermanos, con mis amigos, con mi grupo de amigos. Y agradecido también a la gente de España y tal que me está enviando mensajes y eso, y muy agradecido con todos, muchas gracias. Que ya rama Mr. Sisogo ni tango de Cherno Sisogo riambo y a la de Dugal Malangal jide jawdi noto e boya de Africa himbara y a la de Jam non Nyamanar TV arno tawto radio programme no ta kadi yide Nyamanar TV gila programme no futurini. Do konon rek Nyamanar TV ne nawa baila Nyamanar yeso mo bamtare maunde ndon no media si o modo yo joku golle Usman salmina mo ne feri so konon rek ko tinna gol kuras e inshallah ha a yeso. Ok, on jara ba musibe teddube ndaro be Nyamanar TV e dardina o do ngari mondi woni cerno siso kanko jino programme wala yen mare ceremony mako. Non salmini kade wombe to baw camera be bobo reso demba suso ay amadou salimatu ay darani do yeso do edito mon cheron cel team Nyamanar TV hay si yo memon do France fo salminama e dentangal daro bi Nyamanar TV fo on salminama on jarama oui hala yo gala sona bo duo wassalam. Allah tanani wi Allah wadu e dewgal gal barke o wi jiide e jawdi noto o wi wata nin se jolange e dewgal gal e wi batti wanno den I'm going to go to the hospital.
ko non tigila musibe teddube ha jonne den tawe do e programme dun ko yawti do ko ko dun yeten be takku masaji ndo ko yawtore hakkunde kambe jinna be suka debbo e jinna be gorko wajade gan suka debbo e suka gorko ha e yawtoje affaire dewgal be takku masaji e ndo so wadama ko do yimbe be waynadirta di ondire dewgal gal wade du'a wona yangenge sakima dun non yo Allah wadu jam be jide jawdi noto mashallah yangenge gila fudori ni weli fewi moji weltanama jinnaɓe fo weltanama Amel Kadiatou Fatou Diagne Mamadou Paty e ceerno Mamare ɗum woni mawɗo jooma galle oɗon fo weltanama e dentagal fop e rewɓe galle ɓe fo weltanama e onon fop yamo ñagama muñal ya Allah newnu kadi ko heddi ko wassalam musibe tedduɓe jarama ko daranoɗo Ñamanar TV.